بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جتي الله سبحانه وتعالى تورو إن جولي النبي صلى الله عليه وسلم تشغل دوم إن جوتي دنيانغال إيوا بتلبينا الوم بيلي مالي تشغل مالي فوف لأنه هاندي كم إن غرينا إن كالي ندرسو جي كيو دي بانغال إبادات إن كالي دو فانجوكين إن بانغال لاب إن حالا جي مور إن فانجوك إن بانغال سلق إن كدو جي دو إبانيا دي مون فوف إن كالي إن كو هيوي لأن أستاذ هيد واني كو نقدن دا إن هاندي كو كان إن حال دي دو مور إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد لما شغل يتري الله تبارك وتعالى يجود النبي صلى الله عليه وسلم إن الله موجل من أمائم ببورو إكرا تبالان إياو إنجوني aya cangal dun sakirabe honno kanko alfa amma honno o haldini yen kali hala bangal ibadat hono dewi allah yen kali hala mudu en jokkini hen kabaru sandigi farillaaji mun kany e sunnaaji mudu en jokkini hen kany e ko bonnata e ko nande mudu nena hande ko jidden yaade e mudu ko wete bangal al shu'unul ijtimaiyya woni bangal hono bibbe adama en no kani wodude ayo fatawe ana pamara hakkude mudun en naadu so wonko wadi hakkude mabbe no haani mo'inirede ko wiite al islam maana ma zatil bayn islam zatil bayn ayo mo'intinde hakkude yimbe don ko darso o yaata e do mudun hande ayo honno andirden ni o yi wa ma min sabilin yazidu min ukhuwati al mu'minin ويؤدي إلى ترابطهم وتآلفهم إلا جاءت به الشريعة الإسلامية وجوبا أو ندبا كلا كتواجنك أنا مؤين حقن ببي آدم إن الإسلام أكو أي مدير كلا هو نفوس تبي إنغدي هو ندي أنا سام فاتوي إلم فامر تبي إلم باب جوادة تبي إلم أنو ندير إلم باب ندير إلم جرم ندير فو الإسلام أكو أي مدير aya kala ko tawa joni ka ana wadda bone hakkunde bibbe adama en fuf alislama ko o sakkiki wono ko majjinta ko alislama ko o wajin bini dum imma wajibina do ana yida hono ngarte fa kaldeni nadu hono kala ko tawa joni ka ana bonna hakkunde bibbe adama en fuf nen alislama ko o haji dum o waji do hen jukkumudo donc yo mamin dadigi to addi ila tafarrugi wadda ghina illa harramatha shari'a wa saddat subula kala ko tawa joni ka ana wadda bangal hono bone hakkunde bibbe adama en ko tawete ana wadda ciendi ko hakkunde bibbe adama en fu alislama ko o sakki dilum hon non do wadde hem bangal hono haddidu so tawi a wadi ne do hunde fu ay fiyete wa yawli zalika amarat ash-shari'a bil birri wasilati ay do sabi so alislama ko o yemi yimbe moddo dira ay hono bangal enda medi dum do yimbe chona enda mudo hen hono sabi en kawri ala woldu hono chelmo dire dum do fo alislama ko yemiri e yida amu ta'ami kany en nyammini deedi mudo sabi ala jogi bawde tawi ala nyammina yimbe nena wala hubbu fillahi ta'ala e hono sabi ala yida fu ngirangam allah
aya honno wa ziyaratu lillahi ta'ala sala yahata neddo dundo tawe nyaarangam Allah jirrangam Allah honno banyira kambari Allah honno yimbe jangirta gila a bangal falkaaji ene lakhdari honno haldani aya wa ayu himbalillahi so tawi ayidi jomo bo jirrangam Allah aya honno wa ijabatu da'wa yasawi anodda ma faade enoku dundo do alislama ko yemirma njaab ona noddanu du njaab tawi dum bangal hono kurfungu e masala sakira e ma anangara bangal kurfungu jaha noto wada bi pa bodabe aya honno sey bangal lamru kanyi e janazaaji e ko nande mudum na sawi joomun o seyo woni ko hebbi so noddi yimbe ay dum do fu jaha e mudum ko sabbi fu yalla odon jiida ka tawi odon pamra aya honno wa tashmitul aajis kanyi e tilki sedde hono illu so tawi eden joddi so tawi won illudo fu ndohon den joomun o biya mo yarhamukallah dum fu wala ko wadi da sona fa tawi hakko e meden yalla ana won ay honno wa iyadatul marid kanyi e yamde de nyawdo so tawi won nyawdo e meden dum do den jehen yewo yen dum do fa joni islama ko yemiri dum wa itba'ul janaza ay honno sawi jonka won iwdo e alislama en dum do islama ko wajin bini jehen wa hifzuhu bungil ahli aya bangal hono hakke sakiraabe kany rimdaabe ko nandi mun hakke aya hakke ji mabbe de kaybaaji yidi jonka hono hakke saara e ko jokkata hen yaari fu faa laata hono hakke bibbe en fu dum do fu sal islama ko o yemiri honno wal qaraaba wal jira e be njoddidaabe be gonduda deene na galleji ko nandi mun be njoddi ataaka lemme embe be do fu maana ma kaybaaru islama ko yemiri dun so tawi joomun wadi dum fu fa yu'u jarul insanu alayya aya neddo ana barje e majjum ngati noko kalde joni ko sa a wadiri kammari islama ko wi ngadira a wadiri kammari enda na do kammari dinana nedda go fu o anni won ko wode bernde maada nenno islama ko o holli ana barje e majjum ko sa biide a neddo lobbo non ngati nenno sa wadi hon ko lutal dun ko ko tawete ana sabim bina fa yimbe certa fa yimbe bagnondira tawi homo fu sey goddo fu suudo e ko nande mudum na joodi do fu e do goddo no ko woni don do alislama ko haji dum aya honno dum wadi hena haddu do sey joomu no hebama fu alislama ko woni han joomu Allah en don bangal dars meede woni ne yaade mudum hande afaham sama musanni ustaz andi o do darsu yo darsu men jet sebi golle urdo fu latade golle almami en mo buri hertarade kany e ko e mu en yo o do golle san sebi wakkat fuf ata almami en ana e o golle sebi de wakkat fu tan berde bibbe adam en beena oñodira mais so neddo tawaka jom iima bawdo wartondirde hakkone mabbe den no bewrende beydoto san doni homo fu tawe ana jogi neddo mo hulata kalano dum so wajjo dum so wartira hakkille mun Allah so miccintina dum ko hebi bandira mu wobbe so miccintina dum do hono ko endam wi e ko endam yidi e ko kawral nafata e ko jidondiral nafata e ko ballondiral nafata fa nata e le bernde jomonde bernde de waylito jaba yogabe fuf kulle kewde wadan ana jabira bangal almami sona dum fitnaaji kewdi ko watta hakkunde bibbe adama en e leydende lam wawa goddo wawa o do golle yo golle almami en jaati jaatino den no hono oddo darso yo darso non kan do hebbinede e ley adunaaru no gonde mu hande do sebi ko jaali bangal neediji wittori jamaa den no wakkati fu haboji tawon na heewi den no wakkati fu sana tawe hakkune yimbe ana mujjintine ana miccito hono ko Allah haali e ko nelaado Allah haali ko belto hen den no gollira din don golleji den no oddo darso yo darso barkindo non nafowo sanne sanne kando haalede fa heewa yalla bibbe adama en be ana paama sebi ko buri heewde kulle de fuf hono sheytaani ana jaali bibbe adama en be won ko yoga be mbiata ko mbi hono ana bañana so wi'ama moddo ana yi e nokku maani ana yi e nokku maani na moddo yi ama do yoga be njedda be wi yoga mbi sheytaani burdo latade gaño Allah o nokkuje de fo mo tawe mais kanko ne o gaño Allah nokkuje de fo do fitna wadi fo wi'ata sheytaani wadi den no sa jeewi dum
hono halde hono bangal mo'intinde hakkunde biɓɓe adama en yo geɗu mawɗono parceque gurdam hono ko alsalama ko jaati sa ƴeewi ko waɗi ɗum ko fa yimɓe mbawa hawrude nangodira laato inna goto abba goto nden woni ko keɓata moƴƴere nokku Allah ay hono mbiyoɗa ni alfahama ko mbiɗe ko hono alsalamako yamiri kala ko tawete so tawi waɗama fo ana saabo so yimɓe jiiɗodira so yimɓe paama aya honno du ana barjo jomum o du tinniɗo ana yaha ana warta honno mbiruɗa joni moƴƴintino hakkunde yimɓe gollemo o gollata o nenno Allah subhanahu wa taala barjotomo e golle o soɓe tawa jomum e wembaɓe gaari e maɗa hono rimdaɓe e ko nandi e muɗum naɗo hakkunde dembo kañi e gorum aya hono ni a tawan daiman hono ɓe yimɓe ana gaara e maɗa wona haal sayo banggal a neɗɗo hono ijtimai hono alnami en naɗo hono joom saare genndi e ko nandi e amairi en aya honno fa joni kañi e banggal ŋeeɓe e ko nandi e muɗum ɓeɗo fo yimɓe ana gaara e muɗum tawaɓe hen jonka ana jogui haqqillaji lobbi ɓe fo ana daaro e ɗeɗo kulleji moƴƴintina hakkunde yimɓeɓe nene eley muɗum o yiwa harramata alsharia alhamza wallamza wa sukhriya wal ghiba wan namima wal qazfa wal buhtana walshatma walsibaba walkadiba walmiraa walfujura waljidara warattaba aleyha uquba duniyawiya wa ukhrawiya aya honno mbirɗen joni aya alislamako o harmini ko wiyete banggal alhamsu yo hamzu ɗum woni jonka ñohude honno Allah haaldi ele Qur'an wi waylu li kulli humazatin lumaza aya yogaɓe ana mannira hono hamzu o ñohude jonka jooɗiɗo tawi jomum ana yeeso maɗa awi ɗum ko boni eyyi ɗum ɗo alislamako haaɗi ɗum harmini ɗum naɗo hono ñowdude hunde ko ɓe mbi aya jomum o kala fa laaɓa hono ko woni e muɗum kala fa laaɓa mbiya oɗo ni o woodi o neɗɗo bonɗo noon aya wal lamzu kañum e ñohude birniɗo naɗo hono mallude no laati ka fo kulle ɗiɗi ɗe fuɗɗe gooɗa so tawi a haalfa laaɓe so wi a malluɗo na so wi jomum o ana woodi ɗo na so wi wala ɗon fo so a haali e makko hono ko boni e makko ko o yiɗa fo tawi ana woodi e makko aya ɗum ɗo fo manama alislamako harmini ɗum kañum e sukhriyatu ayo kañum e jaltinkinade yimɓe hollude jonka an ɓuuri mani mo mani o darɗa jonka aɗa jala mo gadda e makko ɗu hono jaloɓe mo ɗum ɗo asilamako harmini ɗum aya honno kay banggal hono ghibatu e ghibatu ɗum jonka haalde ayiɓe gonɗo e neɗɗo jaati ayiɓe o haqiqa omo woodi e jomum o jomum o yiɗa ayiɓe o haale ka a haali ayiɓe o ayo ɗum ɗo ɗu o wi fa joni ana harmi nden alislamako yiɗa ɗum honno ndu wajinbini hen jukkugu ɗu kanko ñohowo so o maydi e ñorni o yiyan ko woni hen aya honno wannamimatu kañum en gaddi ko ako aya enen mbiyata banggal gaddi ko ako ɗum ɗum moƴƴa aya gara jewdoɗa e banggal alfahama kalda e muɗum haala jukka caggal mu immaɗa ɗo makko ɗo jaaha jooɗoya nokku goɗɗo ka sen mbiya alfahama haali ɗum haali ɗum kalda honno boni na ɗo a e jomum no ñohi ɗum neɗɗo jaaha kaltoya aya hono ko gaɗɗo ñorde ko nde moƴƴa honno ko jaaɗa so kaltoyɗa ko ɗum ɓuuri fof bonde kasi aya honno wala gasbo kañum e hakkude neɗɗo aya wiide jomum o hono masalan hono fiji e ko nandi e muɗum wona haal so wi jomum o dimo debbo ka sa wi jomum o fiji ɗum ɗo fof alislamako haaɗi ɗum waɗi hen haddi wal buhtanu honno ndu kañum e taƴude fenade e dow ɓi adama aya so wiyama buhtanu fo hunde wala e makko an ni woni taccuɗo nde ɗo fenade ka so watti e makko aya ɗum ɗo ɗo fa jini alislamako harmini ɗum buhtanu ɗum woni buhtanu o aya kañum e chatmu e yennude hono jennoje ɗe andude e banggal kecce kecce e ko nandi e muɗum ɗum ɗo ɗo fa joni ana harmi kañum e sibabol muslimi ɗum ɗo ana harmi fa joni ɗum woni jonka bonude dambe muɗum e ko nandi e muɗum aya mbiya jomum o sukuña na wi jomum o ɓi haran e ko nandi e muɗum mo tawete jonka ana bonna kanko daraje makko e dambe makko naɗo abbi ko na inni ko naɗo si mabɓe o jaari woni ko ankanko ponnoɗa sana bonna ɗum ɗo fo alislamako harminiɗo aya honno walmira kañi e foɗodira aya hono foɗodirde wona haal sowi banggal hono dina ka ɗum ɗo ɗo fa joni ana harmi kamɗa eɗen foɗodira e banggal masalaji dina e ko nandi e muɗum honno adna o honno jukkira hande ni aya sa ƴeewi banggal télé ngaji hande kañi e radio ngaji e banggal internet e ko nandi e muɗum fo
aya bangal hono duddi ko ada santido kany e bangal po ndiral san dum do fu manama al islam ko harmini dum hmm wal fujur hmm e kala ko tawete ana bonina ko waddata bonanga fu al islam ko harmini dum hmm wal jidal hmm kany e duddi ko daima taweni gida fu o ndudda hmm dum do cekiti mu do fu hmm ngay ko kany e konnago ko panata hakkule mo hmm bismillah faham biiruda ni ustaz sa jeewi hono no arslama ku ko tewtiri en ko hono kulle hono ko sabim binta fa fitna nata hakkune men ko den kulle hono mu woni ko arslama ku hadi en den nana hollatan hono jomirado mo satti yidude bibbe adam en be sanne den non o yirribe ni dum wadi so hunde fu awanta be sona moyere den no sa jeewi kulle kala do jonde de fu sheidan heban bi adama hawtoro e do majja jati halata be wirfitaako den no yimbe tajodiran pene ngadondira ko boni kulle de fu ngala me tawe Allah woni ko hadi dum en ana pamidu Allah hadi dum en ana mbaajo hen bibbe adam en do me ndonka yuppude hunde den sa jeewi ono ko wi'a ko ko mbaajida fu mbaajoda hore ma do ne tinnoda ono taguma o ka woda anka foti lato da torrowo torrondirteedo den no sa wurdi non tan moddere aduna ga heban moddere lakhara heba sabi se kulle de kalda jonde de woni hono de bibbe adam en jaadata e mu wakkati fuf tawana ana e mudu e mun tangoni ay den no de kulle hono munne fu jomirado holli de kulle bonde no den no bi adam hakkune mun e Allah haani wembude do ittinaade hulde Allah fa wo'ina hakkunde mon e Allah fadde mon jewde goddo no worri e ko jangina ko halina ko faami sa mo'i an fa wodi fu insha Allah mo pietuda fu kongol lobbol woni ko kalantaado dum woni mori ma me mo'ibbe de be kalde neddo fu kongol lobbol be kalta be kalta kongol bongol en no kulle de fu facciti a haali joni de fuude kadaaden den no den kulle ne den woni hono nguure bibbe adam hono bibbe adam be mbaawa joodaade so ngada e do hono mbaawra kaari e nyaamduni no wonno mbaawra kaari e nyoore e ko nandi e mon e goddi goddi di fu mede nyaago Allah subhanahu wa ta'ala to do yo Allah jippin hakkille yimbe fa hande sebe de bi adama nano hala Allah halam so hakkille mu warta e hala Allah ka so hula Allah o woni neddo tewtete do lebi bi adama en den no on woni do jogi do tino e bangal hettinagol hala ay hono ngi da joni dum do jaati on ko nasidi wadde o wi wa ma hazihi kulliha fa innal insana ahyana يعتريه غضب وسهو وغفلة فيعتدي على أخيه بقول أو فعل في حال الضعف منه أنك به جماه نفسه وتسكين صورة غضبه أي كلا هناك كال إلو جونك جاتي قلتي هناك وول سن سنك وأسلامك يبين غدن سنغدي براجي أنا وادني سن en kolliti do hono jonka ko tawete ana harmi kala gaddo dum ko ana woden dum adna kanyi ala kharafu ka dum fu hatta atanan bi adama ana ronka hono bangal berde mudunde fa sangaji hala hala bonka na o golli golli bondo aya dayambe o habi ko nande mudun na do dayambe o duddi o yimmina ajli zalika shara al islam islah zaati al bayn wa amara Allah ta'ala bihi fa qal fattaqullaha wa aslihu zaata bainikum nen no kamay honno kalden joni bi adama Allah hisande sande sande sanga je anta fa kala ko bon na du fa ngada ko bon sanga ido atama tikernde maunata e mada de so ukke joni ka ele hono kuldeje ta sere yata e fefewi sakido arwa mim sitidde wobbe ka sendo atama chandala ko ana wodi e mudu mim sata eno yidun sabi shara al islam islah zaati al bayn aydun sabi so al islam ko o wadani en wi mo intine hakkune meden islah o manama mo intin gol dum hala may e qur'an allah subhanahu wa ta'ala o wi kule allah fattaqullah kule allah wa aslihu zaata bainikum mo idon hakkune mo
وقال في آية أخرى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون جاد يعني نو يمؤمن امي بفود غوتن كابون فو اتويد سانغاجي ابي كبا سن نينو سبي كبي فو فأصلحوا بين أخويكم مو انتني حقني مودو واتقوا الله قل على لعلكم يا مودن ترحمون كينو سن nen hono mo intingongo ana wayte be hakkunde alislami kany alislami ayo kany e woni habu ana wayte bi inna gota abba gota jati na dum e sakirabe e do dina alislama ko be fubbe alislami en jati hono ukhuwatul islamiyya sakirago alislama ko on ko rentini so tawi be famaray be kadi fati njode ayo yimme mo intine hakkunde mabbe fati putno giri motan ewa aye honno sawi joni ka pe sawi alislami en kany e heferbe non so be kabi kambe woni joddi honno leede ngorde hande ni dum do hono haabe darade hebbe kany immo daro mo intina hakkune mabbe nen do sawi so wi wattaqullaha la'allakum turhamun aye kule alla mo ine hakkune jama o fati bonne aye sabi ko heewi e yimbe fu so tawi haabo wadi heewbe hen ko manama jingidi di wona ko jaaloto aye wona fa mo intina de kany en ka hono jingidi jaati ana wayte bangal hon singa e kabi hono bangal fulbe e singa e goddi tawi pamra hono fa immode ndarde mo intina wayta bi yogabe kanyen ka jingidi burta wadi dum wayte bamaranke bamaranke na bamaranke e fulla na bamaranke e kaado na kaado e fulle ko nangi e mudu kala tawade joni ka so tawi basi wodi fu aya oto darso no birde ne kasindiri e mudu hande sanne sanne ko sabiji leydi meden ni fodi buukide san ayo kala tawabe ana joddi fu jomo en tinno do gondo mo intina ko he mudun fade hono yimbe mo be kase wiide yimmoto ngal onon gurdi onon jeyda onon woni andudirbe onon gondi ayo onon gondi homo fu ana andi ko welata goddo ko ana ko mettata goddo ko nena onon kaani moddi hakkude modon cangal musa wobe kase ngari beedi ke mudun ayo hono jonka don laato jonka don cekka ka wajibi sana hono kambe wondube kambe yewa hakkude mabbe taw neno yiwa abaha ki sharia lil muslihin ma harama ala ghayrihim ayo nadu abaha ki sharia lil muslihin ma harama ala ghayrihim hono imiru fa mojina hakkude yimbe sariya dannani momo hono ko harmi e wobe kasembe ko elei hondo no yeborde ni embi hono fenade ana harmi san pene mbi ne ana harmi ka hono pene de so tawi de pene mojinoje fu de karma e le sari aya sabi joni yimbe be pamra alfa gurwa yimbe ke pammo intina hakkune mabbe aya hawri e goto o abi mani aya arseli kur bas wala mara aya mani ana salmini an langi sanne sanne wala ko ngadirda sona pammo intina hakkune mabbe fabilis makbuito aya tawe jomun ne salmina mo landaki mudu aya antani wiri non dun do o wisa wadi dun fu junubu ho wala e mara do sabi so wari hadith annabi sallallahu alaihi wasallam wi فليس الكذاب بالذي يصلح بين الناس فينمي او يوني خيرا او يقول خيرا يعني نيتو داريدو سو انا مو انتنا حكوني ييب الينو او مو انتينيرتني او حالي هم بن ما انا ما او فيني هم كسابي دي بن دي مو اينوجي نون ايو دون دو او وي وينداتاكي ادو هون بانغال ايو دفتر ماكو دي فاوي ماني مو ماني او فيني ايو كسابي دي aye o wi maani e salmini maani tawi salmina e maani aye ele sariya hono kollirɗen joni nde ɗo fenani ɗe jetatake ele bangal hono pene bonɗe ɗe pene karmun e pene karmun aye honno yo warattaba a'zama al-ujuri ala hadhihi al-muhimma al-azima neno baraji mawdo woni ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o holli ana wodi e oɗo golle aya kala neɗɗo fu manama immil ana moƴƴintina hakkunde yimɓe fu o fama golle mo woni muɗum golle mawɗo nonno sa a golli golle mawɗo ne Allahu tabaraka wa taala o barje baraji mawɗo eyyi ɗum saabi so haali ley aya goɗɗo kasin o wi la khayra fi kasirin min najwihum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fa sawfa nutihi ajran 'azima nenno wi moƴƴere wala ko heewi hono batuji ko yimɓe ngatta jiide jiide ko batuji ɗi
mana ma jide de ko heewi fu mo ira wala hen sona ko ittintini ko o wi illa sona mana amara bi sadaqati a yasabi en jidi masala ko jidden ko wala ko jidden do mudun de sona mani mo mani o don ko non wala ko jogi hande ewen ko ngade nem nenno yi wam man yafal zalika biqa amradati llah fa sawfa nuti ajran azima dad ay wono ko kallen do joni ko bangal hono jide de Allah subhanahu wa ta'ala wi moddire wala ko heewi e majje sona sawi jomon o ana yemira ko wodi bangal sadakaaje ko nandi e mudun jaade na dum moddintinde hakkune yimbe aya kala gaddo dum wala ko saabi so wadi sona ibtigaa mardati llah tewtude hono yarra yarra mo ya Allah jaade hono Allah wi fa sawfa nutihi ajran azima Allah wi min barjomo baraji mawdo sanne sanne ko saabi kam mari golle mako lombo mo wondi mudun ko saabi de da'iman o mo'intino o tan o tewto o fati bona ay honno so boni do yi mo o dartina dum saabi so haali adi so goddo kasim o wi kalamu ibnu adam kullu huwa alayhi lalahu illa zikrullahi azza wa jalla aw amrim bi ma'ruf aw nahyina 'an munkarin aya nenno hono hadisi o do wardi o wi mi adam hono ko halta ko kala ko kalda fu a koy heltan do hore maada so tawi a haali ko boni heltan do hore maada nenno ko halta ko fu mana ma fu ko o sare o landeteedo non sona hono ko ngarden fa kaalen joni bo wi ni do kulle de ka kanko wodani yo moddira makko woni ko wodi hen wana boni makko woni ko wodi hen ay dum woni hodum o wi zikrullah bangala wadde zikruji hono subhanallah e alhamdulillah kam ya la ilaha illallah ko nyi jangude qur'an ay honno fiesta ya yimmi ki agollo wa gorro ngam Allah ada sini a watta sonano Allah wirni taw ko ngajirta ay andu ada limtere bangal zikru wombe zikru e dewal Allah na do wi aw amrun bi ma'rufin na yemirde ko wodi ana yi nuko ay nuko fu buki do non ay yimbe andara fa pira ay yemiribe ko wodi aw na hayuna am munkarin na do hono sakari fu boni aw sa'yun fi islahi zati al-bayn na do yade so moddintina hakko yimbe hon dar so gonde mudun ay wa bayna unasi mukhtalifain mutakhasimain aya tawe yimbe be hakkune mabbe ko woda feewaye nenna yimbe ke ele majuna adari ke ada ada warta yalla ara mo inkina hakkune mabbe dum do yo moddire mawnde sanne sanne yimbe be sewi ina goto abba goto non so tawi jonka be galle goto non na sey be taaka lemme en na be gendi gotidi na gendi e gendi honno jirte gelle ara fiira hanne kammari leydi e ko nande e mudum na do hakkune leydi e leydi aya dum do ko kala imme do so wi moddintina fu joomo no anda e lawol lobbo non ko woni e dewal Allah woni ko mudum woni mudum nenno golle mawdo honno du jobdi mawdi du woni ko Allah subhanahu wa ta'ala barjoto no biruɗa ni tan oustaz sa ƴeewi hono deende fof ana haani tawe ana jogii hakkilante en taskotooɓe so wonko yeni hakkunde ɓiɓɓe aadama en nde maati wonko yeni fu tawe ana immina yimɓe darodo e mu'en moƴƴintina hakkunde yimɓe ɓe sabi sa ƴeewi hono luttondiral hakkunde hoddiiɓe ɗum ɗo yo hunde nawde noon sanne sanne gurdam fuu wala ɓurɗam nawde wondude e koddiɗo mum mo a hawra e muɗum sabi wakkati fof tawan fitna ƴoroto e ley becce makko yogaɓe sa yi so kawral wala sana ɓetto damal koddiɗo mum so e mobile woni waɗan 100 à l'air na 200 à l'air fey so heeɓi cukalel maɓɓe feroto tawan dukkuru e hollina gol ndenno wakkati fof ana hanno tawe ley deeɗe ɗe kala ko yi'a tawe hakkilante en gon sabi yogaɓe du won toon ana mata yimɓe luttodiri ana tampodiri tawe killaka mbiyata fey hunde guila jo fa sona kamɓe ɓe gullito so mbiya paabotoɓe yogaɓe jaati ana gullite jaati mbasa faabade mbiya min natta e ɗum waddana kam torra ndenno ƴeewata hono ƴeewa e baraji e moƴƴere ko woni hen ko e hunde no latori golle annabiyo sallallahu alayhi wa sallam jaatina geɗu keɓeteɗo hen o so neɗɗo ƴeewi ɗum
kala ay wi an jaato do yimbe luttondiri fu a immoto njaha mo intino ya hakkuna mabbe yalla allah na barje ko hani hebede hen ko denno le dende do fu hono yimmo han tawede hakkilante en horobe yimbe be kala do nji fitna an ndara wadde fu tawe an ndaro law mo intina dum gila dum bettaaki haddi sabi yogaabe du wondo fitna na yotto hakkuna mu e fey surde hakkuna mu e antide sabi bi an ataadi warde joka do hunde yotti han kasen do ka min cheeranta on sona so miccintina kulleje godde ko betti hakkuna yimbeje lobbube bettinobe no chawruri e no munyiri e no gadiri de yogaabe berde mu en woni allah be jippito sabi wana hono jande tan sona bernde tawde allah bernde tawdande allah de hala allah hala fu yuwam bernde de bernde heccidan de yuppiran gam allah ay bernde de yuppiran gam allah fu dum woni hono bernde habetende basiji puyidi di timmata waata yarrade tan inda allah e huluhumun tan allah wala le bernde to ay wakkat fu tan hala an wayta e jodaade nyallan dillina aja qur'an me sa wi don allah ata allah wala le bernde to wala fudo yata den wala ko woni moyere jande bangal sona jangude dum doni famde dum so gollirado den feesu joomon dursi qur'an o fuf so tawi jabanay dum doni golliray dum dum natay le bernde de ata neddo goto pamdo ay goto so golliri o tan kanyum burdo neemade nokko allah so kanyunde halna hala allah fu tan bernde yuwa den wajibi eden pewtina e yimbe be no biiruda ni jingi jama o sele bangal jingi hunde fu ko neddo watta tawe yewa allah tafon so wada ko watta ko tawe ngam allah woni ko wadirta ay foti nata e jingi sabi jingi di kany en woni ko yaajenta bangal basi homo fu saki ke mun o wi'ata kany woni e gonga den no yi'ata goddo o ko gedu mun o fes ay den no kettinda gedu e hore ma tan fu den no bonanda woni ko latto no basi ji jaajoji e leedi di fu yo dum woni sababu mod ay so wana kaldal e kawral ne adno halkoto sabi adna o wawata heddadade sona so kaldal e kawral watta wakkati kala den no kaldal du wala burngal jogade sembe fa haaloɓe haala allah woni haaldoɓe e dow hono haala allah woni ko kalente tafon so kollite hono ko wooɗi ko so nanga den no haala fu kanko ɓuri welde den no kanko ɓuri welde heɗade du kala mo nanataka du fu darde hono wona neɗɗo allah ko den no honno kalduɗa ni yimɓe ana kani jertinede ɗum daro baraji gonɗo e majjum o e tinno du hono foti gaɗa hen jingi tawi gonga kalta tawi ko allah woni ko kaldata ay hono e ley honno hadisaji warni ay hadisaji ana kolla hono moƴƴintinde hakkunde yimɓe ana ɓuri hono korka nafila baraji ana ɓuri hono julde nafila ɗo baraji allahu akbar aya sabi hadis oɗo wi ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyami wassalati wassadaqa qalu bala ya rasulallah qala islahu zati lbayin aya o wi yalla o humpitanɓe kamɓe sahabaɓe hunde so tawi soɓe gaɗini fo baraji o ana heewi fa ɓuri hono korka nafila kañi e julde nafila kañi e sadakaji ni ene ɗi aya ɗu mbi o ho o humpitaɓe qala islahu zati lbayin ɓuri moƴƴintinde hakkude yimɓe ɓe hakkude muɗum boni aya so sikiraɓe rimdaɓe noonnon na so tawi hono takalemme e joddiɓe gaɗa ko mbawɗa wadde fo so tawi aɗa jogui banggal telɗelngal fe seeɗa allah horma fe seeɗa na so tawi aɗa jogui yimɓe na aɗa jogui haqqille moƴƴinowo fo no mbawɗa wadde fo gaɗa ɗum to ana ɓuuri tawe yimɓe eɓe bangge maɗa eɓe kaɓa na ɗo a soyniki yimɓe jaaki honko ɓami ɓoldu muɗum suppiki goɗɗo nden an a wi a nafoora a yimoto nafude aya sowi wonɗo yettoto e ley banggal hono haqqeji allah ɗi jaati allah ana yoppa haqqe muɗum ko saabide kammali ɓi adama e hoore mum fa hiisa aya woodi banggal juldeji sa fuɗɗi fa juula a yii neɗɗo anndara fa sama ele yiite na a yii suka anndara fa naata ley ɓunndu ndenno ele sari ana dagi tacca julde maɗa nde jaha kino ya wonkiki aya fe sawi ɗen julde farilla aya ndenno nokkuji ana woodi toon kewɗe
e Allah kany e hore mudum manama ma yidde yimbe be o hokkibe wonkiji mabbe ayo o yoppi hakke makko o o totti be fu kambe yimbe be on no garnodo e le sahabaabe mo heferbe billi sanne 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 be mi sona o wi annabiji ko bon nen o wi annabiji ko bon e ni na hono so dina ka jati e hore mudum o wi ka pen wi annabiji ko bon ko wi non du watno so hanno ne biki ne wiye berne maade nde yalla hono worde o berne ka wallahi an heddi gondi den ka jonga kambe bindi kambe mi sona mi hala ko boni e ma nen no hewno bangal juldeji kanyi forkani kulli ana wodi ton ko tawete ana buri de baraji ci bangal wono nafi la molo julde nafi la nafi hono forka nafi hono biide mo intinde hakkone yimo aya gorko am ya qaisu buna asib kanko wiyama wakkati ndi o mayano ni o haldi e sukaɓe makko o wi aleykum bil ijtimai mi yeggini on sanne sanne tino ɗon pamoron tinɗon kawo wa iyakum wa tafarruq nenno miɗa daala on sanne sanne sirtude o yi fa innal qawma sabi yimɓe isajitamahu soɓe kawri ɓena goliri fu saluhuɓe moƴƴan wa malakuɓe maranto ka wa isa tafarraq soɓe kirti fasadu ɓe bonana wa halakuɓe kalko alfahamma e ƴewta oɗo ayo manama o wasiya mo oɗo wasi o aya ommin e dow kohe meɗen enen aya ene haaloɓeɓe kañum e sakiraɓe meɗen aya ene andi sabi en kawri fo wona haala banggal alislamako en puɗɗina alislamako sabi enen mbiyata ko ɓooyi alislamako kañum e pullako ayo fo ana yaada ayo so alislamako yaari yeeso fo pullako kayno yaha so alislamako hawri fo manama fulɓe kawra ka sa ƴeewi hande hande kamɓe noddoɓe faade e kawral ɓe kamɓe ɓuuri adnaru ɗum fo sertude hano sababu yiye ko sabi mbi dafa alislamako hawra ko fo fo ana woodi banggal deftere qur'ana nde juuni joyyiɗe aya kañum e korkaye ɗi e banggal yaade makka so hidde ɗum o fo magal nuyde noon ko sabi mbi dafa alislami e ɓe ndenta ka alislamako bisifa amma banggal hono kuuɓal ngal ka ngal ka ana sirti ɗon noon hatta no wawi tawi ɗo mbalɗe so tawi ɗon gonɗe eɗen joddi e alislami eɗen kawri ka alislamako kammaɗe hono ko o serti ko ɗum saabi hande hono ko woni dow hande adnaru ɗu laamu joguiɗi sembi hande hande dow adnaru ɗuɗɗi haqqille hono biitanowo adna o hande hande o nenno joomum e heferɓe noon hay ɗum saabi so kanko o haali ɗo o wi aleykum bil ijtimai mi yeggini on sanne sanne kawo ka wa iyakum wa tafarruq miɗo daala on sanne sanne e homo ceertimo ina goto abba go tawi en kawa aya tawi en natata hono en jeddata omo fo so teddi fo tawi joka ala bekkiso goɗɗo kasi o tawi en suubako wootu omo fo ana bonna goɗɗo aya fa innal qawma sabi yimɓe isajitamahu soɓe ndentiɓe kawriɓe pamri fo fe soɓe ɗironno ayo saluhuɓe gooɗan mala ko hon noon ɓe maranɓe laamo ka wa isa tafarrago soɓe ceertiɓe gaɗi pelle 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 barke o ƴuwa ndenno fasadu honnoon ɓe bonan wa halaku e kalko wala tanasa u fa tafchalu wa tadhabariu Allah yi fadi poɗodire nde so sembe men o yaha ayo so tawi en poɗodiri fo manama sembe o yaha joni noon daiman eɗen kaala ayayɗe ene jangguede qur'ana o duuɓi ɓuujinere e pawɗe hande ko jangge ɗeɗo ayaji ɗu eɗen jeeya e hono ayaji fo ɓurɗe jangguede e nden qur'ana so tawi jama waɗi kawriti aya ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun la yatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu oɗo aya omo jangge sanne ayo on fu manama jogo noon alislamako o dina allah ka fati ceerto ka wiyoɓe noon ɓe jaadi ɓeno serto aya honnoon fa joni banggal mbiɗen wala tanasa u fa tafchalu allah jaati wi la uya la nahiye noon ha koye fati poɗo nde so to so fa tafchalu so pour nenno ɗum ɗo haɗa e daiman nde jiiɗa fo kamɓe janggoɓe ayaɓe ɓe jaati noon kamɓe jaati wona sertuɓe aya ɗum ɗo manama e golle mawɗo noon no aya hono joni alislamako a jangguimo e hunuko maɗa ɗengal maɗa kañi aɗa wuura honno yiɗirni wona ala haali mawto no biruɗen ni banggal hono yimɓe allah ɓe nde ɓe kalda fo ɓerɗe ciññan ɗon ko kalnoɗen ko hono ayaji ɗe nde haqqille mabɓe jippina fo haqqille o jippoto on wakkati mais yimɓe ɓe gana yimɓe allah ɓe ko muyɗa fo janggana ɗon ayaji mere ɗum no biruɗani ayaji ɗe kana anda eɗen jangguedu eɗen naata noppi jama o mais
baaji toto be wana ko heewi e lebbe be adama jono fa hande yimbe ka wata sibe do annabi sallallahu alaihi wasallam wiirani miccintina wakkati fu denno nafan denno sababu dum don wakkati fu yimbe kalan yimbe alla be an hasi alla ko halte ko nata e lebberde moto denno ko basidan joni ko yo wasi yore mawde non sanne yegginde en bangal kawral e leemu woni ko majjere hebete jaliño lo ata abada sungol hawri de jiida ngol lo ifu ata ngol sirtu denno be fudu taabe andi dum me wawbe wadde fa jokkondirebe homo fu wi an lonata hore mum hono jabata yawede bon so yimbe on fu wi jabata yewede en baata hawrude wajibi ni dañan latibe ciagalabe dañan latibe horebe so yimbe denta so gollita dañan muñube dañan sawribe dañan gollube on way hono yimbe wotube be gonda nokku bon nyamdu mabbe anne joodi homo fu wi a defata so goto leydinkinaake defa be nyamata yolbere warambe ay don be kepto den no fa hande ko tewtaten na hono darsu ko wada ko alislam en be pamro dum no woti tinno homo fu do woni do daro no kawral tabitirta ay fati bekki so fati ahno ay fami ni sanni alham ay hadi saide ay annabi sallallahu alaihi wasallam kan ko ahari wi la tadkhul aljannata hatta tu'min ay o wi on nata aljanna gildo fala do mumini kefira nata aljanna ay wala tu'minu hatta taham o wi honnon dum on lata ko mumini en jati ka sona tawi o do jido dirde aya mumini mumin ka homo fo ana sawani goddo ko wi imana ko hibbali de Allahu Akbar imana ko hibba sa imana ko hibbi hu atawan kala ko jidam mi hore am fuddo jidam ma mi andu wala adundukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum aya kanko an bi jogi wi Allah halna yimbe be aya wonko wodi to tawi en tinniki e majjum fu en jigondiran aya bi wi o o wi afsu assalamu bainakum Allahu Akbar mana ma chalmoni sa hawri saki ke mari ele lawo alislami ando alislami fu neno ko kanda wadde de adoro da mbi am assalamu alaykum aya fati durto da ngada ni enne hore manda ni onute noppi mada kolla an hani salminede aya kolla an a buri mu neno sawi o salminay ma fu asalmita mu fari ngada ka fuddir mu salmina aya honno sawi o wadi o tawi o don jodi du so wi assalamu alaykum bi wa alaykum assalam bi o bismillah bismillah ko do non do kam joni aya fe sabi joni ka hon hakkude mo do moyana fu on sanga kanko berde mako warta e ma aya bismillah warju wadana so sesi won do biya war joda sesi ani na sabi joni ando biya o waro joda joni ani aya no sabi gorko ambe on wite wagala rajul bi umar ibn abdul aziz kanko o hali o o mo wasono on hani jogora di himbe be o wi inja al kabir al muslimina indaka abad o wi neddo fu mo yida keccudo mo fu so gorko ngada mo jogorda mo honno gonda sara may ngada mo bamba so tawi o debbo do ngada hono o ina may jogorda mo wa saghiruhum ibna o wi hon tawi jonka a hecci mo fu jogorda mo hono o biye korsina mo hono korsinita biye wa awsanahum akha aya tawi jonka oron bara duudi jogorda mo o timda do ma inna ko ta abagoto o wi sawi yidi fa mbalda yibbe fu ni kanda wote de ba kiyettu ma hen ko njogata dum sara ba so tawi jonga a hekki dum ko ngada jomo go biya so tawi onon goni walde fu ngada jomo do jimda ma inna goto amma goto o yi fa ayyu ulaika to jibbu an si ayri yela be do yela homo hen jidda toru hakkune be na ne da ni toru dina mu na bamu na du biyo na jimda mo inna goto amma goto o wi ha yibbe ni kanda jowarade ay do sabi so gorko ay Yahya ibn Muaz kanko do haali o do nokko o wi li yakun hazul mu'mini minka o wi hono mu'min alislami hono gedu mun e maada e kulle tati ka o haani hebude e maada an alislami hono makko o wi illam tan fa'ahu fala tadwa mana ma nafa musa wa nafude so tawi ala wa nafude mo fu kino da fati to raba neno yi illam tufudi ko fala tagumma ay dira bengel o wittinda ceena so tawi ar wawi seen dem fu ceena so tawi a wawa seenu dem neno patata humma ko pati cuna tawi ne jiida mu humma na ma awadda mo hono kulli mana mi joji bondi
e halaji boddi ko tawete ala sunna hay honno wi moina inde makko ne jetta wa illam tamdahu fala tazumahu so tawi joni ka awa moinde inde makko ko bonno inde makko neno o wi ni wona bibbe adam en kaani worude e honno kaldude en neno paamen tan Allah haali e qur'ana o ono babu mo kaldi hala mo be joni e yimbe kammari joni be kaddi ittata be alislam en سبي الله وين ضعيفتان من المؤمنين يقتتلوا فاصلهم بينهما هيا وي مؤمنين سبي كبي فما انتنا حكما هيا كمري بكبي فيري يتتا هنا ايمانا كو كان وودن كاتين دون سبي كبي سبي فيري فما نما فتي اكيري بي ني بي اكيري نو بي بوب نون نو على هاندي مابي نو نابي خدا بي كو ناندي مودو هيا دون الاسلام وكو يمراي دات نعم non fama mo sanne fama mo sanne on no kaldudo ani e neddo futtiniti do sanne so golliri hono non sikke fu wala ngurdam mo wela se bi adam mo joganaaki yimbe torrafu ngurdam mo na weli sanne ko yi fu tan ceyid hono wana neddo cuneteedo neddo joganiido bi adam en torra o do yi fu tan ko suna den no ko yi fu tan ko bila sebe de tan torra bi adam en ande bernde bernde fofu de wala sona bernde ne joganaaki bi adam en torra den bernde do yi fu tan na seyi do yi fu tan e sago hore mo san no ko no hani latrade yalla ngurdam mun na wela san sebe sa worra non tan ngurdam ma wela ta tan wakkat fu accuna don san ay wakkat fu tan abemba do e den no wonno kalbete joni ustaz basmal afan e cheyto to ono hadi sen duhan dai hadi sa garno kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ya mo yafu e huma na mo o ma yawr be gite hinne jemma altinere kanyi jemma alhamsari aya sona yibbe tawabe jonka hono tagindirde naadu hono be rikke woni hakkuri mudum be do wi he accebe gildo fabe tamrata Allahu akbar a bismillah dama duhani walli wakaruti nyaago Allah subhanahu wa ta'ala todo yo Allah mojjim berde meede yo Allah mojjim battere meede يا الله تبنتن اسلامك الي بردمك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين